page 514 et 515 ka tafsir al-Qur'an de sura 48. wa huwa alladhi kan kallawnen kaffa surudu aydihum juude mabbe de an ko me modon fi wata be hewtu on wa aydiyakum e juude mon den onon kadi anhum mabbe bi batni makkata ka dunkire makka min baadi an azfarakum imorde bawole o folini on o ganyini on alayhim e hore mabbe wa kana Allahu alla latike bima ta'maluna kon don golude kon fo basiran ko sutido humul ladina ko be woni ben kafaru yeddube o saddukum be sakki anil masjidil haram e ga julirde Allah hormantende wo nata wadon umra wal hadiya hino neldaje do wadde fo ma akufan ko heedade ko sakkade en yabulu kama hillaw fi tande hewtu e nokkure makko den e nokkure majje on alay wala wala rijal so nano ko tay kon worbe mu'minuna gomdimbe woni sawun e sonnabe mu'minatun gomdimbe hino der makka ton lam ta'lamuhum on andabe fi kulol sitayno na fi kulol anta ta'uhum taon yahu yaabo yomben hebodon e mabbe fatusibakum hebo minhum imorde mabbe ma'aratun tampere e felore hara on wari yuldo be gari ilin ko alda e gandal so nano sabu ko be wonder ton kon liyudkhil Allahu fi alla nadu fi rahmati yurmene makko ne masha mo yidi nadude so nano sabu dum o wurta non e mabbe habombe law tazayyalu kono harabe mortino don be memmini seeda kambe hefrabe la adabuna alladina alla dalimen lettayno ben kafaru yedde be minhum immurde mabbe adaba letta aliman musude idi ja'ala alladina andititu mande waduno ben kafaru yeddube fi qulubihim kanir berde mabbe alhamiyata himme hamiyatal jahiliyati himme majjiyanko fanzalallahu alla kadi jippini sakinata o dejere makko nen ala rasuli do nelaado makko wa ala mu'minina do gomni be hediti ben wal zamam on ganni be o tabintini be kalimata taqwa e kongol kulol Allah o maddini be dum on ganni be dum be tabiti dum wa kanu be lati la haqqa biha be buri handude e kongol wa halaha modi ko be yimbe gol kongol wa kana Allah alla lati ke bi kulli shay'in kala hunde aliman ko andudo laqad sadaqallahu gumdi alla gongani rasulahu ne laado makon aru ya koydongol hoydingol bil haqiqa gonga no mari sababu nuzul la tadkhulunna al masjida wonde hi on natay ka julirde al harama teddunde insha Allah si Allah jabi aminina ko on holnibe mo hallegin hara ko on fembobe ruusakum ko e mon de wobbe ko e mon mo kasirina hara kadi ko mekki be rabbindini la takhafuna hara kadi on hulay e hunde fa alima koni kanko Allah mo andi malam ta'ala mo kon anda fajala wadi min duni dalika ko adi on victoire don o wadani on fatan uddital gariban battingal walladhi kan kallawnon arsala neldo rasulahu nela makum bil huda wondude pewal wadini haqqe dina gonga li zuira fi fenni dina kan ala dini hore dina jiddi din kulli fu wa kafa billahi alla yun shahidan sayade waylita muhammadur rasulullah Muhammadu ko nelaado Allah inde nelaado jantama do kadi har ko fenyingol mubasharatan wala inde nden haray ko nokkeli nay duni e der alqur'ana ko mimmi andi kon dum do no tawai mo walladina be ma'ahu wondu be makko sahaba makko ben ashidda uko be nyaado be alal kufari hore ferabe ruhama uko no ko be yurumondirbe baynom hakkundeji mabbe on enen kadi hande jangen don ko piyoden don nyemben don musibbe wota e won criminal hakkundeji men woni yurmetedo teddina heferabe tarahum ayyabe kayida be rukkan hibe heewi wargo ruku sujjada hibe heewi sujjugol bi maana be heewi julugol lego yabu taxona be da fadulan bural min Allah murlaka Allah ridwanan e yarluye sima hum mandeji mabbe din fi wujumina ka gece mabbe min athari sujudi murde batte sujudeje de dalika kun do mathaluhum misal mabbe gal fi tawrati ka tawrata wa mathaluhum misal mabbe gal fi injil ka injil kazar'in hino way wono ngesa akhraja yaltin mba shatahu pudi mabba on bedo je kadi marato kora rewte mojja shatahu pudi mabba on kamba ngesa ma fa azarahu mba mauni fastakhlaza mba sukki fastawa mba towi ko doni lego mba mauni mba dari ala sogi hore bindere mabba on yojibu zurra dum do no welare mo no hawnale mo kala wadi misal sahaba be nelaado ben en bangasa li yaghiza bihim ko fi yawmin be utikkinira be al kufara hefrabe wadallahu alla fodi alladina ben amanu gomdi be amilu salati be golli golli moji minhum maghfiratan yafu ya wajiran en yuddi aziman mawnudi suratul hujurat madaniyah bismillahir rahmanir rahim ala dali ya ayyuhalladina kunu be amanu gomdi be la tuqaddimu wa ta'un ardo wa ta'un fi'ito
bayna yaday illahi yeso Allah wa rasulina la da makkum iwtire baawa mabbe kongol e kogal wattaqullahu lon Allah inna allaha Allah samiun ko nana alimun ko andudo ya ayyuhalladhina amanu kono yo gomdimbe la tarfa'u wa ta'tunu aswatakum hitoji mon in fawqa sawti nabi e sengo do hito annabajo ma e sengo do hito kala aden teddudo modo wala tajharu lahu wa ta'um finnamo bil gawli kongol ka jahari ba'dikum wono finniranta yoga e modon li ba'din wonande yoga dargol inna muhammadu he ko nanditi taydum taw noddir mono anta habata fi tabunu perda amalukum gulleli mon ni wantum tawano la tashuruna on so andude innal ladina annena be yagudduna be no jultina aswatam hitoji mabbe din inda rasulillahi nokko kanelaado Allah on ulaika alladina ko be imtahana Allah be Allah jarribi labbini qulubahum berde mabbe de littaqwa wonande kulol Allah lahum nawdan be maghfiratun yafu yawajun juddi azimun mawnati innal ladina andena be yunadunaka be no noddama ewnama min wara'il hujurati immorde